Allah daali hum, Allah daali ɓen e mayɓe jihaadi, yanɓe shahiidi ka jihaadi, wota on sikku ko mayɓe ɓe maaya. Yastabshiruna, hiɓe weltori, bi ni'matin, neema, min Allah, immorde ka Allah, ko Allah ko ɓe ton ko, wa fadlin, e ɓural. Wa anna Allah, e wonde Allah, la yudi'u, o yeeɓata, ajral mu'minin, baraaji gomɗinɓe ɓen. Homɓe woni gomɗinɓe ɓen? Alladhina, ko ɓen, istajabu lillahi, nootiiɓe Allah. Ka ya ayyuha alladhina amanu ji 88 woni ɗin ka Qur'an, ɓe nooti Allah, ɓe waɗi ko ɓe waawi kon fof, hay si ndaynaɗi fof. War rasuli, e Nelaaɗo, bi maana nootiiɓe Allah, nooti Nelaaɗo, min ba'di ma asabahum, ɓaawo heɓiɓe alqarhu, bani, barmeeji ɗin. O anndi ɓay iwaama ka gere Uhudi, Nelaaɗo maako no directement ko ɓe yaltu kadi, ɓe humpitike Aba Sufyana muuɓi konu mum ngun no artude, ko ɓe yaltu ɓe fottoya e maɓɓe. Ɓen nootiiɓe Nelaaɗo ɗon, mo soppaaka wo no tufaa, mo tufaaka wo hino uttaa. Ɓen yaltuduɓe e ɗin barmeeji ɗon, ko ɓe woni nootiiɓe Allah e Nelaaɗo. Ko ɓe woni ko faanda. Lilladina, ino woodani ɓen, ahsanu, moƴƴinɓe, minhum, e maɓɓe, wattaqaw, ɓe huli Allah, no woodani ɓe ajrun, joddi, azimun, mawnundi, moolanaandi. Alladina, ɓen sahaabaaɓe kelɗuɓe, qala lahumun nasu, ɓe yimɓe hedditiiɓe ɓen wi'ani ɗum, yimɓe naafiqiiɓe ɓen wi'ani ɓe, he, ton yahu ka jihaadi nani, watte hakkil nani, inna nasa, annde yimɓe ɓen ngoy, qad jama'u lakum, ɓe mooɓondirani on, fakhshawhum, huleeɓe nani, huli daɗi, hino ɓuri suusi lutti. Kamɓe, ɓe ronki hulde, ɓe ronki tewtaade ɗin konnguɗi naafiqiiɓe, ɗin naafiqiiɓe, fa zadahum, kamɓe ko ɓe mooɓanaa kon, ko ɓe ataakaa kon, ɗum ɓeydi ɓe iimanan, gomɗinal, wa qaalu, ɓe darii, ɓe inni, Allah hasbunallah. Yonii men Allah wa ni'mal wakil, Allah subhanahu wa ta'ala yonii hoolorteeɗo. Donc Allah subhanahu wa ta'ala no welti ɓee ɗoo, hino manti ɓe. Fanqalabu, ɓe ruttodi le bi ni'matin, e neema, min Allah, immorde ka Allah, bi maana sabu foolugol heeferaaɓe ɓen. Hein? Min Allah, immorde ka Allah, wa fadlin, e ɓural, lam yamsashum, memaano ɓe suu'un, bone wo, ɓe fooli e hoore jam. Wattaba'u, ɓe jokki ridwanallahi, yarluye Allah on. Wallahu, Allah, du fadlin, ko jom ɓural, azimin, mawnungal. Innama dhalikum shaytan, annde ɗum ɗo mo on ko shaytaane, bi maana sabu julɓe doguɓe ɓen ka gere Uhud woni ko faanda toujours. Yukhawwifu, himo hulɓina, awliya'ahu, weldiɓe makko ɓen. Jooni non, onon ɓe julɓe, fala takhafuhum, wota on hulu ɓe kamɓe heeferaaɓe ɓen, wota on hulu ɓe kanji sanam, kanji seytanuuji ɗin. Wa khafuni, hulee lan min Allah, mi itta piiji ɗin fof kadi yo won hulayɗi on. In kuntum, so laatike, mu'minina, ko on gomɗinɓe. Allah daali ko, yo Muhammad, maa ko an yo kala jinnganoowo Qur'aan e Sunna. Wala yahzunka, wota sunine, alladina, ɓen ɓe, yusari'una, adondirayɓe, fil kufri, e keeferankaaku. Sabu julɗo tigi tigi ko yi'ata ɓe jiwɓe no foolondira e tokkugol peɗa, e tokkugol cukuli, e tokkugol mbay mbay ko, e sansugol ɓalli, e ɓornagol mini, e sexy. Ɗum hino sunina julɗo. Allah daali, accu ɗo wota sunu ko feƴƴete. Innahum, no ɓe, lan yadurrullaha, ɓe lorrirta Allah, shay'an, hay huunde, aray ka Allah nannga ɓe. Yuridullahu, ko Allah faala woni, sa yii mo acci ɓe hoore ɗum, alla yaj'ala lahum, ko fii wota o waɗan ɓe, hazzan, geɓal wo, fil akhirati, ka lahara. Bi maana ko fii ɓe waɗa boneeji ɗi ka aduna ɗo, ko wawata ñaamude bihi moƴƴere ko ɓe duwano kon heɓude ka lahara. Walahum, no woodani ɓe, adabu, lette, azimun, mawnuɗe. Innal ladina, annde no ɓen, ishtarawul kufra, suɓi ɓe keeferankaaku ngun, bil imani, acci gomɗinal ngal. Ko haaju maɓɓe, ko hoore maɓɓe ɓe bonni, ko haaju maɓɓe ɓe lorri. Lan yadurrullaha shay'a, ɓe lorrirta ɗo Allah hay e huunde. Walahum, no woodani ɓe, adabu, lette, alimun, muusɗe. Wala yahsabanna alladina, wota sikku ɓe ɗo, kafaru, yedduɓe, annama numli lahum, wonde ko min nettinani ɓe, khayrun li anfusihim, ko moƴƴere wonande hoore maɓɓe. Goɗɗo si woni keefeero, Allah okki mo duuɓi kadi e hoore ɗum, kono keeferankaaku ngun ɓeydora, kono bakkaatu ɓeydora, wonaa giggol makko. He, kanko no imo sika ko giggol makko, awa hina. Innama numli lahum, annde ko min nettinani ɓe, tawi ɗum fof ɓe maayaali, liyazdadu ithman. On yi'i laaɓi, ko fii yo ɓe ɓeydo bakkaatu, ko fof non. Jaka si ɓe annduno ɗum, ɓe yelotono mayde law. Walahum, no woodani ɓe, adabu, lette, muhinun, hoynayɗe ɓe. Ma kana Allahu, awa Allah wonaali, liyadara al mu'minina, himo tertora gomɗinɓe ɓen ni, nanamani dey. O wonaali mo waɗa ɗum. Ala ma antum alayhi, e dow ko wonɗon e hoore mum, immorde e neema tun e weli foti e hoolaare. Ko ɓe o adda kulol kenengo, o adda heege kenengo, o adda annde kenengo, o adda suno kenengo. Hatta yamiza al khabitha, haa o senndindira ko soɓi kon mina tayyibi, immo e ko laaɓi kon, bi maana o senndindira guɓe e conndi. Ko gomɗinɓe ɓe woni guɓe, heeferaaɓe ɓe woni conndi. Wa ma kana Allah, Allah non wonaali, li yutli'akum, himo ƴellita on, alal ghaybi, e dow ko wirni kon. Jamais o watta ɗum. Walakin Allah, kono Allah, yajtabi, himo suɓo, min rusuli, immorde e nelaaɓe makko, man yasha'u, mo yiɗi suɓaade. Fa aminu billahi, gomɗini Allah, wa rusulihi, e nelaaɓe makko ɓe. Wa in tu'minu, si tawi on gomɗini Allah, wa tattaqu, on huli, falakum, haray hino woodani on ɗo, ajrun, joddi, azimun, mawnundi, moolanaandi. Wala yahsabanna alladhina, wota sikku ɗo ɓee ɗo, yabkhaluna, wonɓe wuddirde, bima atahumullahu, ko Allah okki ɓe kon, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal. Wota ɓe sikku huwa khayran lahum, ɗum ko moƴƴere wonande ɓe. Kala ko Allah okkor ma, jawdi o, gandal o, laamu o, taw sabu wota on sikku dokkal faandangol ɗo ngal ko jawdi tun. Ko ɗum waɗi si Allah inni ɓen wuddirɓe bima atahumullahu, sabu kon ko Allah okki ɓe. Woɓɓe ko doole okka, woɓɓe ko hakkil, woɓɓe ko jawdi, woɓɓe ko laamu. Gooto kala kon ko Allah okki ɗum, ko yo weeɓitan, ko yo okkor, ko yo yonor. Hedditiiɓe ɓe heɓaali sifa ɗum ɗon ɓen. Ɓen wuddirɓe non ɗum, ta ɓe sikku ɗum ko moƴƴere wonande ɓe. Bal huwa sharrun lahum, ɗum ko bone wonande ɓe. Ay kon ko Allah okkori ɓe, ɓe wuddi, ɓe ronki okkorde yimɓe ɓen. So yutawwaquna, aray ɓe ŋanniroye ñande, ɓe ŋanniroye ma bakhilu bihi, kon ko ɓe wuddiri. Si ko jawdi ɗum waɗete seenuwol teddungol, si ko jawdi ɗum waɗe seenuwol teddungol, si ko laamu, si ko feere, si ko hakkil, si ko doole, ɗum waɗe seenuwol teddungol, on tigi ŋanne, ta wata ugginaade, wata ɓantaade yawmal qiyamati, ñande darngal. Itten sadaka ko ko Allah okkori en, okkori yimɓe ɓen. He, jannguɓe diina ɓen, yo ɓe jannu, ɓe yimo ɓe janna diina kan. Walillahi, ko Allah waɗani mirasu samawati, ronugol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wallahu, kanko Allah, bima ta'maluna, e denndaangal kon ɗon gollude kon, khabirun, ko humpitiiɗo. Wa qad sami Allah, gomɗi Allah subhanahu wa ta'ala nani, qawla alladhina, konnguɗi ɓen, qalu, wiɓe, inna Allah, Allah faqirun, ko baaso. Allah nani, wona wasi o nanaali, ɓe inni, wa nahnu aghniya'u, ko menen no alɗuɓe ɓen. Ko alyahuda woni ko woli ɗum. Sababu nuzuli, ka Allah subhanahu wa ta'ala daali, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan, ko mo ñawlata Allah ñamaande labaande, Allah yoɓitamo duubul. On sey ɓe inni, yo ja Allajo mo on ko baaso, ko ñawlotooɗo. A waray rewen ko men rewata, ko menen Allaji amen ɗin ko alɗuɗi. No jeyaa e wowluɓe ɗum o ɗo, alyahudajo wiyeteeɗo Fanhas. Haa ɓe inni en ka tafsiru Safwatu Tafasir, wonde Abubakar ni Siddiqi bantino mo. Allah daali, sanaktubu, aray men winda ma qaalu, ko ɓe woli kon. Wa qatlahumul anbiya, e wargol maɓɓe ɓe annaba, bi ghayri haqqin, ko alda e goonga, ɗum kadi men winday, men yoɓitoya ɓe. Wa naqulu, men innana ɓe, dhuqu, dekke, adhabal hariqi, lette wulɗe. Dhalika, ko waɗi si ɓe amata ɗi piiji njani hulɓiniiɗi, bima qaddamat, ko sabu ko ardinirɗon, aydikum, juuɗe mon ɗen. Wa anna Allaha, e wondeno Allah, laysa, o wonaali, bi zallamin, ko tooñowo, lil abidi, jiyaaɓe mo ɓen. Jooni noon, si goɗɗo bonni ila o wuuri haa o maayi, Allah naadaali on yiite, haray Allah tooñi. Haray Allah tooñi, bi maana ɓe o ɗo bonnaynooɓe. Alladina ɓen qaalu ɓe, inna Allaha, anndeno Allah, ahida ilayna, o ahdi faade amen. Ɗum ko alyahuda. Ɓe inni menen e Allah men ƴettodi ahdi, Allah nu'mina wonde men gomɗinta li rasulin nelaaɗo. Wo nelaaɗo, hatta ya'tiyana, haa o addana men bi qurbanin sadaka, ta'kuluhu nar, hara ko yiite ngen ñaamata. He? Menen men haldidi e Allah ɗum. Allah daali seedeɓe fenay a kamɓe Allah ɓe halda ɗum nokku. Uliɓe kadi ja'akum, a gomɗi addani on rusulun nelaaɓe min qabli aditiiɓe. Gomɗi ari on nelaaɓe aditiiɓe on. Min qabli aditiiɓe lan. Ɓe addani on bil bayyinati hujjaaji feeñuɗi. Wa billadi e nden huunde tigi qultum nde wi'uɗon. He? Annabaaɓe bani Israila ɓen fof tawi kamɓe ka sariya maɓɓe, si mo itti sadaka ko naɓugol jonna yiite ngen, yiite ngen sunna, bi maana ko ukugol yiite e mum, yiite ngen sunna, haray holli sadaka makko on jaɓaama. Awa annabaaɓe arino aditiiɓe e lan ɓe addi nden huunde tigi ɓaawo inni ko ɓen ɗon Allah yettude ɗon e hadi on gomɗi. A ɓen ɗon kadi falima qataltumum, kon ɗum waran ɗon ɓe awa. Ɓay ɓe wari annabaaɓe ɗuuɗuɓe e riwaya goo ɓe annabaaɓe guluuje 70 waraama e bani Israil. Jooni a kon ɗum waran ɗon ɓen ɗon ɓe addani on huunde nden tigi tigi nde halduɗo ɗon nden e Allah ko ɓe nden arasi gomɗino. In kuntum sadiqina ko goonga mon. Bal ko fenaande ɓe halda ɗum. Allah daali fa in kaddabuka si ɓe fenniima wata ŋalɗina nani. Faqad kuddiba gomɗi fennanooma rusulun nelaaɓe ɗuuɗuɓe min qablika aditiiɓe ma ilay Nuuhu. Ɗum heƴi e maɓɓe ɓe muññi. Ko anndingol nelaaɗo kan kadi si o tooñaama, haray yo o muññu. Itti e sikke an wiiɗo jinnganay Qur'aana e Sunna, wonaa a nelaaɗo, na a annabaajo, na a sahaaba. He? Allah daali, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, gomɗi fennanooma nelaaɓe min qablika aditiiɓe ma, jaa'u ɓelle addiino bil bayyinaati hujjaaji feeñuɗi wa zuburi e ɗereeli ɗi diina kan winndi e mum wal kitaabi e deftere al muniri nde e gonɗi nden ɗum woni Qur'aan. Awa, kullu nafsin kala wonki dhaa'iqatul mawti ki meeɗay mayde. La ilaha illallah. An e Allah ko welduɗo wo ko waree mo wayri torton. Suɓen ko huwen, suɓen ka tawen Allah. Wa innama tuwaffawna, annde dow ko yoɓete ɗon ujurakum joddiiji mon ɗi yawmal qiyamati ko ñande darngal. Faman zuhziha, kala dandaaɗo anin naari ga e yiite ngen ñande darngal, wa udkhilal jannata, o naada aljanna, faqad faza, wallahi haray gomɗi o mali. Wa mal hayatu dunya, ngurndan aduna ɗa'an wonaali illa mata'ul ghurur, si wonaa nafawel hodayngel. Wota on accu aduna hoda on ɗayna on. La tublawunna, Aray jarribaɗon fi amwalikum, e nder jawle mon ɗen, wa anfusikum, e wonkiji mon ɗin soondo kala. Haa ko moƴƴo ɗo wo. Wala tasma'unna kadi, sir, wallahi on nanay min alladhina immorde ɓe utul kitaba okka ɓe defte min qablikum aditiɓe on. Wa min alladhina immorde ɓen ashraku shirkuɓe, on nanay e jungo ɓeɗo, on heɓay e jungo ɓeɗo. Adan lorraji kathiran ɗuɗuɗi. Wona hay lorra goto. He? Jon noon wa in tasbiru, si on muññike, wa tattaqu, on huli Allah. Ha, fa inna dhalika, ande ɗum min azmil umur, ko jeyaɗum e fiyakkuji fellitanaɗi. Wawgol muññade ɗum ɗon ɗofto, ɗum ko jeyaɗum e fiyakkuji desidanteɗi. Wa idha akhadha Allahu, ante tuma nde Allah nanguno mithaqa alladhina ahadi ɓen utul kitaba okka ɓe defte. O inni ɓe awa do, latubayyinunnahu, wallahi on ɓanginanay deftere nden linnasi wonande yimɓe ɓen go'o. Wala taktumunahu, on suuɗatande ɓe haalde ɗum. Fanabaduhu, ɓe firti ahadi ndin, ɓe feri ahadi ndin, wara'a zuhurin, ɓaawo maɓɓe, ɓe feri ahadi ka jungo haaɗi, ɓe hawki, ɓe bonni ahadi ndin fof muɗum, ɓe suuɗi fi sifa nelaɗo on e fi Qur'an on ka defte. Washtaraw bihi, ɓe wattitiri ɗum samanan qalilan, coggelel fanɗungel. Allah daali, fa bi'sa ma yashtarun, e boni ko ɓe soodi. La tahsabanna alladhina, wata sikku ɓe ɗo kadi, yafrahuna, wonɓe bungirde weltora, bima ataw, ko ɓe okka kon, siko jawdi, siko laamu, ɓe bungira ɗum. Wa yuhibbuna, heɓe yiɗi tun kadi yuhmadu, nde ɓe yettete, ɓe jarne, ɓe félicité, bima lam yafalu, kon ko ɓe gollal, sago maɓɓe ko ɓe golli o, ko ɓe golla o, ko kamɓe weltante, ko kamɓe du'ante, kamɓe wiyante barka. Ɓen kadi men ta sikku hiɓe e jam, ta sikku hiɓe e moƴƴere, ta sikku hiɓe e weldiga Allah. Fala tahsabannahum, wata sikku ɓe de, bi mafazatin, ko e malore ɓe woni, minal adabi, morde lette ɗen. Bal hiɓe tumbi e nder majje tigi, walam nodan ɓe adabu lette alimun musude. Walillahi, ko Allah waɗani mulku samawati, laamagol kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ni. Wallahu, kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Inna fi khalqi samawati, ande woni e tagegol ɗi kammuli, wal ardi, e ndi leydi. Waqtilafi leyli, e luutindirgol o jemma on nahari e ngal ñallal, woni ɗum la ayatin, mandeji ɗuɗuɗi, li ulil albabi, nande jomiraɓe haqqillaji. Alladhina, ɓen, yadhkuruna Allah, ɓe no janto inde Allah nden, qiyaman, hara hiɓe dari, wa qu'udan, e hara ɓe jooɗi, wa ala junubihim, e hara hiɓe waali. Ko anndingol en adkar, mono jooɗi o waɗay. Ella ala harma, mono dari o waɗay, wiyata ko ɓe o jooɗo, mono waali o waɗay, wiyata ko ɓe o immo. Wonen waɗoɓe adkar yo, ko adkar poɗata dendangal moƴƴereji ɗin, ko adkar duñata dendangal boneji ɗin. Ɓen jantotoɓe inde Allah e hoore alhaaliji ɗin fuu. Wa yatafakkaruna, hiɓe miijito, fi khalqi samawati, fi tagegol ɗi kammuli, hiɓe miijo no Allah tagiri ɗum, no ɗi janɗiri, wal ardi, e leydi ndin, haa ɓe wi'a ka ɓe jooɗi, ka ɓe miijitoto ɗo, rabbana, joomi amen, ma khalaqta hada, a tagirali ko ko min yiiɗo e ko ko min nani inde mum ɗo, a tagirali ɗum ɗo batilan mere. E nele Allah, subhanaka, laaɓal wodanima, fagina dando men, adaban naari, letti yiite. Rabbana, joomi amen, innaka an, man tudkhilun nara, kala mo naɗuɗa yiite, faqad akhzayta, hara gomɗi a hoynimo, Allah dando men. Wa ma lil zalimin, Allah na toñoɓe min ansari, immorde wallo. Rabbana, joomi amen, innana, no menen, sami'na, men nani, munadiyan, ewnotoɗo, yunadi himo, ewno lil iman, fi iman, fi gomɗingol. O inni an sikoni aminu bi rabbikum, gomɗine joomi. Fa amanna, awa menen do men gomɗini. Rabbana, joomi amen, faghfir lana, yaafa men, dhunubana, bakkatuji amen, wa kaffir anna, hoɓɓita itte amen, sayyi'atina, bonɗi amen, ɗum bakkatuji amen ɗin toujours. Wa tawaffana, wara men, ma al abrari, wondude ɗiggamɓe Allah ɓe. Ɓe ni kadi, rabbana, joomi amen, wa atina, hokku men, ma wa attana, kon ko foɗuɗa men, ala rusulika, e dow ɗen ɗe nelaɓe maɗa ɓen. Honɗum ɗum woni o naaday aljanna kanko Allah, kala mayɗo shirka naali mo. Wala tukhzina, wota hoynoy men, yawmal qiyamati, ñande darngal, innaka, no Allah, la tukhliful mi'ada, a lundotako fodore mande. Ɓe waɗi ɗi du'aji ɗo, tawi ɗum hino ka hunduko, hino ka ɓerɗe. Fastajaba lahum rabbuhum, joomi maɓɓe jaabinani ɓe du'aji ɗin. O wi ɓe, anni min la udi'u, mi yeɓata amala amilin, gollal kala golluɗo min ko mi moɗon, min dakarin aw unsa, foti ko gorko, foti ko debbo, mi yeɓata, mi yoɓayo. Ba'dukum, yoɓay mum, min ba'di, immorde koygo on fof ɗon fotanalan, ko ɓurnuɗo hoore mum ɗo wo ɓuri. Fa amma alladhina, amma ɓen, hajaru, fewɓe, wa ukhriju, ɓe yaltina, min diyarin, ɓe ittaka galleli maɓɓe ɗin, wa udu, ɓe lorra, fi sabili, fi an, fi dina an kam, wa qatalu, ɓe haɓa, wa qutilu, ɓe haɓi kamɓe kadi. Ha, la ukaffiranna, mi hoɓɓitay, mi itta, anhum, e maɓɓe, sayyi'atin, bakkatuji maɓɓe ɗin, mi accirata ɓe ɗo e bakkatu. Wala udkhilanna, wallahi, mi naaday ɓe, jannatin, aljannaji, tajri, tawɗi hino ila, yiltondira, min tahta, ley majji, al anharu, canɗi. Thawaban, ɗum ɗo ko baraji, min indillahi, morde ka Allah, yo Allah okkur en ɗi. Wallahu, kanko Allah, indahu, ka makko woni, husnu thawabi, moƴƴuɗum baraji ɗin. La yaghurrannaka, wata hode de Muhammad, ma an wonɗo jangude diina hande, wonɗo naɓudude ɗaɓɓere nden e jangugol ngol, wota hode, Taqalluba alladina, voyasugol ɓe kafaru yedduɓe fil biladi ka leydi. Hande hiɓe Chine, janngo hiɓe Amérique, faɗɗi janngo ɓe yaari Dubai, ɓe jippini ɗum ɗo, ɗin voyage ji maɓɓe, ɗen waylitale maɓɓe ka leydi, wota ɗum sunine, wota ɗum maapine. Ayi ɗum, mata'un ko nafawel qalilan gon, qalilun gon ngel ni, summa ma'wahum refti werde maɓɓe nden jahannamu ko yiite jahannama, wa bi'sal mihadu ngen boni daɓɓuti. Lakin alladhina sikoni tun ɓe ɗo ittagaw hulɓe Allah, ittagaw hulɓe rabbahum joom maɓɓe, kamɓe lahum no wodan ɓe jannatun aljannaji tajri no ila min tahtiha sengo ley majji al anharu canɗi, khalidina ko ɓe luttoɓe le kadi fiha e nder aljannaji ɗin, nuzulan ɗum ɗo ko jipporgal, ko werde, min indillahi immorde ka Allah. Wa ma indallahi ko ko woni kon ɗo ka Allah khayrun ɓuri moƴƴande, lil abrari wonande ɗigguɓe ɓen, yo Allah waɗi en ɗigguɓe. Wa inna min ahlil kitabi, ande no jeeya yimɓe defte ɓen, lama yu'minu billahi, wallahi on gomɗinɗo Allah. Wano Abdullahi ibn Jubair en, wano Najashi en, wano Abdullahi ibn Salam en, wano Salman al Farisi e ko nani tata e mum. Wa ma unzila e kon ko jippinano e maɓɓe gomɗinɓe kon ko jippina faade e Nelaɗo. Wa ma unzila e kon ko jippina e maɓɓe, wa ma unzila e kon ko jippina ilaykum faade e mum ɗum Qur'an. No e maɓɓe gomɗinɓe ɗum fof. Wa ma unzila e kon ko jippina ilayhim faade e maɓɓe ɗum Tawrata, Injil, khashi'ina lillahi. Ta ko ɓe yankinaniɓe Allah, ɓe yeddata Allah. La yashtaruna bi ayatillahi, ɓe wattitata ayaji Allah ɗen thamanan qalilan, coggelel fanɗungel. Ulaika wi ɓen ɗon, lahum no wodan ɓe ajrun joddi inda rabbihim ɗo ko ka joomi maɓɓe. Inna Allaha, ande no Allah sari'ul hisabi, ko yawɗo hasbore, kono ko wonande gomɗinɗo. Amma kefero, o taway Allah ko newuɗo hasbugol. Ya ayyuha alladhina kono